Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma. Fedde heblo sukaaɓe Afrik. Ɓiɓɓe Fulɓe rimɓeraneeɓe, tawateeɓe Ayawo Weltaare TV. En calminii moni fof innde e mbaadi yettoode. En njettii Joomiraaɗo Subhaanahu wa Taala, jom baɗe baawɗe. En njuulee Nelaaɗo makko ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere. En calminii ɓiɓɓe Fulɓe rimɓeraneeɓe tawateeɓe e jookli nayi winndere, haa teeŋti e taweteeɓe ɗo e Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, anndu diine ma. Aadi bilaadi, salaade aadi ɓuri firtude aadi. Wayreede waɗi, kono waylaade woodaani. Sikke alaa, Pulaar ne wiya, jinndeende ne haɗa jaleeɗe. Eɗen ngoowno heɗaade so oɗo sahaa heedi kala ñallal alkamisa. Taw ko sawtowol daarogal Fulɓe, walla mbiyen Huley Abbas Sow. Taw koye ɗo e Ayawo Weltaare TV, to karallaagal to ko Saydu Abu Ba, cukalel laaɓa juuɗe, ñaamdata koye mawɓe. Yewtere men nde keewɗen waɗde, nde mbiyeten darnde debbo e nder galle, darnde debbo e nder renndo, wonno darnde debbo famɗaani e nguurndam innama aade. Darnde debbo ko huunde tiiɗnde, ko huunde kadi sattunde, ko huunde kadi teddunde. Wonno ko debbo feewata nde galle feewa, ko debbo kadi moƴƴata nde galle o moƴƴa. Ko debbo woni yummum sukaaɓe, debbo kadi ene ɓatti joom galle mum. Ɗum waɗi noon ko debbo woni société, ko debbo woni nehoowo, ko debbo kadi woni ñamminoowo, ko debbo kadi woni jarnoowo, ko debbo kadi woni deññoowo hakkille, ko debbo kadi woni beltinoowo fittaandu. Wonno so mi wii ɗeeɗo geɗe fof ko debbo jeyi, ko kanko woni e nder galle o, ko kanko wonde e mawɓe, o rutti kadi o wonde e sukaaɓe. Ko kanko kadi jaɓɓoto oɗo joom galle saanga nde artini tampi. Ko kanko kadi defata haa heewa, haa wela. Ko kanko kadi fewnata oɗo galle haa feewa, haa laaɓa. Mbele to yitere ma weddi fof, taw hakkille ma ene deeƴa. Ko kanko kadi defata nde ɗo ñaamde welnde, laamnde, taw ene yaade e yeeso laamngo, tiima heen kadi ɓernde ma weyto. Ko ɗum woni ko debbo. Jooni noon, darnde debbo e nder galle e kala sahaa ñalawma alkamisa, eɗen keewi addude toɓɓe e nguurdameeji nder galleeji men, e nguurdameeji renndooji men. En ngaddi ɗo debbo holno wonirta e nder galle mum. En ngaddi ɗo debbo cowiiɗo. En ngaddi ɗo kadi debbo nehoowo, so jibini oɗo ɓiɗɗo. En ngaddi ɗo oɗo debbo muñoowo, baawɗo moftude sirluuji galle. En ngaddi jeewte, machallah. Hannde noon ko hitaande 2020 ene wayno, 2021 ene naata. Eɗen ñaago ɓural e ɓamtaare, caɗeele ɗe kemnoɗen e 2020, pergitte ɗe kemnoɗen e 2020, nguurdameeji men muusɗi e rafiiji ɗi fof, Yo Allah huncan men ɗum, ittana men ɗum, lomtinana men 2021, lomtinana men 2021. Arda e yaajeende, arda e ɓural, arda kadi e ɓamtaare, arda kadi e arsukaaji, arda kadi e deeyre, arda kadi e dadaade, jaggondira haa tiiɗa, nanngondira juuɗe, kolondira ɓerɗe, miijo wona wooto, anniyaaji ngona gootum, yiɗde wona wootere. Mbela eɗen mbaawa waɗde ko njiɗɗen, mbaawen ɓamtaade, ɓamten kadi pulaagu ngu fof, ɓamten kadi Afrik fof. 2020 wonana men ɓamtaare nde ngannduɗaa nde wonta yejjiteede, wonana men nafoore nde ngannduɗaa nde wonta yejjiteede, taw nde siimta fof, ɓerɗe ne mbeltoo, hakkillaaji kadi ene ndeeƴa. Eyi, ɓiɓɓe fulɓe tawateeɓe e weltaare, ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, bisimilla mon, yeewtere nde ko nde sariinde, ko nde udditiinde. To banndiraaɗo heɓi fof ene waawi naatirde. E holno njiiruɗon yeewtere debbo e nder galle? Holno njiiruɗon darnde debbo e nder galle? Holno njiiruɗon debbo e nder galle e nder weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma? Holno njiiruɗon mbelem mum e ko fewnitaaki mon heen fof? Ko namdal faade e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma, wonno kala ko neɗɗo ne gollo, ene dañi heen caɗeele, ene daña heen pergitte, ene daña heen kadi nafoore, ene daña heen kadi ɓamtaare, ene daña heen kadi haajuuji goɗɗi ene lombo hakkunde ɗo. Ɗum noon ko neɗɗo wayi noon, ko nguurndam neɗɗo wayi noon, ko neɗɗo kadi woni mo timmaani. Bisimilla mon, e no neɗɗo waawiri e no yiɗiri fof, ene waawi naatde e ndee ɗoo yeewtere, adda heen yiyannde mum, taw kadi ko naftoore renndo ngo. Kadi adda heen wasiyaaji mum, taw kadi ene nafta renndo ngo, ene nafta kadi goomu nguu ɗoo dariingu, ene waɗa yeewtere darnde debbo e nder galle. Bisimilla mon, ɓiɓɓe fulɓe rimɓe-raneeɓe, taweteeɓe Ayaawo Weltaare TV. Moni fof yo jolnu miijo mum, wonno joom koye kisɗe, hakkillaaji jumtuɗi ene tawee ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine ma. Way, banndiraaɗo debbo tedduɗo mo mbayrumi no feewi, sohna Hajja Huley Abbas Sow, e moƴƴere Allah e ma, ya wuur ko juuti, nde tawno hoore ma ko hisnde, kadi hoore ma ko aaɓnde, kadi hoore ma ko moƴƴere, kadi hoore ma ne golla, hoore ma ne naftore, hoore ma ne nafa. Yo jam e kisal moƴƴere Allah e nden ka Allah manngal yo duumo e ma. Darnde debbo e galle, c'est très simple. Debbo so ene nder galle, yo tinno wona kawridinoowo, wona denndinoowo, wona jaldeteeɗo, wona jalnoowo. Jalnoowo o noon e jaldeteeɗo o e moƴƴonoowo o, c'est à peu près même chose. Yo won tan e weltaare e nder galle. Mais avant tout, min o dokkumi directive o ko gorko. Aɗa anndi sohna Hajja Awa ka, Huley Abbas o, debbo tan, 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 ndeysaan waawa. Il faut que debbo heɓa gorko dokkoowo directive moƴƴo. Debbo woto acce duda e nder galle. Alaa. So reenaaki tan, feere mum tan, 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 sa'aaji ene waawi waasde yaadude nokku to addaa ɗo. Ko adii fof, debbo so addaama e galle, kaanɗo wonde sehil muɗum dans un premier temps ko esum debbo. Yo tinno kala no omo wa'a, oɗo yo hawre o, yo won o weliya yummum joom galle makko. So heɓi on hanti haa gasi, ko heddi ko ene weeɓi. Ko heddi ko ene weeɓi. Sa hawre pasiraaɓe, a hawre ƴeekiraaɓe, so tawi esa o waɗani satisfait tan, ŋakkere ene ɗon. Mais ɗum fof e wonde préalable ene woodi. Ay an desɗo gadduɗo e oɗo galle o, ko an haani rokkude mo directive moƴƴo e oɗo galle. Eyyi, premier pas, a nani de, debbo hokkete ko directive moƴƴo e nder galle. Aha, joom suudam, nani. Aɗa andi ko jiɗmi, ko ni. Aɗa andi ko gañmi, ko ɗum. Dokka directive ha gasa. Sa rokki directive ha gasi, e gilli gonɗi hakkunde moɗon, ndenamo, mbaɗamo assisté, mbaɗamo orienté, a yiyan gueɗe ɗe fof pewat. Voilà, ko ɗum ɗo woni ko gandumi kay ko ɓuuri. Awa, ko heddi ko noon, so rokkama directive, yo tinno kanko, bandiraɗo debbo, sa rokkama directive, mo joom galle ma rokkuma e oɗo galle, tinno moƴƴin, tinno ƴeew sinkude directive o. Eyyi, sinku ngal ɗo jaɓɓal e ka ɗo gonka mo joom galle ma wi ya won. Eyyi, an haani dartude andude ɓeɗo ƴeekiraɓe hono ɓe mbayi, hol defuji maɓɓe, hol moƴƴere maɓɓe, hol côté maɓɓe bonɗo, hol côté maɓɓe mo bonani. Ndara wadde conformité e jikku maɗa e maɓɓe, ha alhaaliji ɗi mbeeɓa. Ese debbo o tinno e makko hono no ha ɓura no tinnorinoɗa e yumma. Sakko mo, c'est-à-dire ɓallo mo, ar yewtumo, ar ittu yewende makko. A nani de, sikke ala hen, kala nafoore galle nde, kala barke galle o, a feccoto e barke galle. Ay esiraɓe ɓe, tinnoɗe e maɓɓe no feewi, beltine ɓerɗe maɓɓe. On keɓan hen korsa, worɓe moɗon, on keɓan hen yiɗede e famille kala ko iwe oɗo debbo, nde tawno ko oɗo woni joom galle haqiqa e oɗo galle mo ndesaɗa. Awa, hunde fof ko ɓuri wonde importance ko natɗa e muɗum, ƴeew barke dewgal. So Allah hokkima barke dewgal e gonka e ɗoftade e weluye joom galle ma tan, sikke ala hen, ala fof ko perdata e oɗo galle. Kono noon so tawi weluya hakkude maɗa e joom galle ma ngakki, kala kadi mo mbawɗa hawrude e galle he, ala, ene wayno ko, ala fof ko firti. Eyyi, kono kadi sa welde joom galle ma tan, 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 a ɗuñima ɓeeɗo, eywa, a heɓata moƴƴere belamma e oɗo galle kadi. Ɗum noon ko rendin ɗum ɗo fof mbaɗa haɓɓere mawde, joƴƴina e dow jegenayi, gafloɗa Sohna Hujje Huley Abbas o, ɗanoɗa ha moni koɗa. Nashkurullah. So a wi darde debbo e galle, hande goram luumaji ɗi fof no gardi. Ko darde debbo e luuma, arta kadi daro e galle. Darde debbo e jeere, arta kadi daro e galle. Darde debbo e pale, arta kadi daro e galle. Darde debbo e gese, hande so tawi sagataɓe ndawi loroyde, ndawdata koye rewɓe. So ɓe ndawi ɗoftade, ɓe ndawdata koye rewɓe. So ɓe ndawi coñal, rewɓe ndawa ɓoftude, woni roɓade. So ɓe ndawi lappere, rewɓe ndawa lappa. So ɓe gayni, rewɓe ndawa ƴaaro. So ɓe ƴarima, ɓe gartiri, rewɓe ndaro ndefa. Carwa mofta ko ɓe gaddi ko. Darde debbo e galle, darde debbo e rendo, ha yetti hande sardiŋaji. Rewɓe hande, darde maɓɓe ko darde fayodinde e kala bangeji. So en kaali darde debbo e galle, hanki kalɗo gorko ma dari, debbo daro ɗon. Gorko cubballo hanki so awoyi addi, debbo cubballo daro yeeya, adda moƴƴina galle. So tawi gorko demowo remi gayni, so addi, debbo sokka sotta, fewna ha fewa, ñammina sukaɓe. So tawi kadi woni ko cañowo walla ko ɗatowo, walla ni ko baylo, ko wonde fof ko debbo o yeyata, moƴƴina, adda nguura ka fewna. Ndeke darde debbo e galle hande kadi wonti darde debbo laabi tati e nder galle. Ɗo sukaɓe, ɗo barme, ɗo laaɓal suudu, ɗo laaɓal galle, ɗo laaɓal comci, ɗo laaɓal fof, kala ko miijiɗa hande ko debbo. Kala ko woni e galle ko debbo. Gorko so moƴƴi wiyee ko debbo. Gorko so wayliima takke debbo. Debbo ene heewi muñal. Kadi darnde debbo e galle famɗaani. Nde ɗo henne yewtere ko yewtere wonde fayida, kadi ko yewtere fonde wattede haqqille nde tawno darnde debbo e galle famɗaani. Enen fof so tawi en dawi, en ngarti, en lootiima, en keɓi nder suudu, en leliima, paɗɗen ko darnde debbo haa adda mbaɗen e deedi meɗen. So jamma ari kadi paɗen darnde debbo haa ara fewna leeso ngo, leloɗen. So en pini kadi paɗen darnde debbo mbele kacirɗen ndawen. Ndeke darnde debbo famɗaani gila e rendo men haa e sukaaɓe men. Debbo jogii tan ko bebbeeji ɓoli. Joom galle makko ko bebbe makko, sukaaɓe makko ko bebbe makko. Kadi jinnaaɓe gorko ko bebbeeji makko, sabu kanko huppanta ɓe, kanko ñamminta, kanko yarnata. Ndeke firti ko debbo e galle, kam woni neene kala. Neeniraaɗo alaa e galle so wonaa debbo dariiɗo e nder galle. Debbo dariiɗo e nder galle, kam woni neene galle, kam woni darnde galle, kam hecci galle, kam jogii cellal galle, kam jogii nguurndam galle. Sabu so tawii ndefu ngu moƴƴi, galle o sellat, so ngu bonii, galle o ñawat. Ndeke noon, khadiman nas azizuhum. Ɓurɗo waawde gollaade e galle fof, on woni tedduɗo e nder galle. Ɗum woni ko mbiyata Khadim Rasoul. Woni ɓe mbi Ahmadou Bamba ko Khadim Rasoul, ko mbindan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ndeke noon debbo dariiɗo e galle, kam ɓuri moƴƴude e galle, kam kadi ɓuri yiɗeede e galle, kam ɓuri teddineede to bannge Allah, sabu kam jogii nguurndam galle. Laaɓal galle, cellal galle, needi galle, ñaamde galle, fof koye darnde debbo e nder galle yaltata. Ɗum ɗon noon ko huunde wonde fayida no feewi. Sohna Houlimata Ba, so a jaaraama, yo Allah yo moƴƴere. Jamal, hiire men, banndiraaɓe weltaare. On calminaama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. On ngonɗon fof yo jam Allah e kisal wone men. Sar Ablaye Sarr, golle maaɗa njooɗi peewi to bannge kumpital e ɗemngal Pulaar. Aan e Sar Bano mo nafata o, ɗo naskaaɗo. Houleye Sow a jaaraama no feewi ko faati e retro darnde debbo e nder galle. Kadi on njettaama no feewi. Ɗum no mbaawɗon yettude ndeen ɗon waalani. Sabu so a yii huunde ina maante walla ina teskee tan, won ko jeyi sababu haa ɗum teska walla haa ɗum maanta. Sabu so huunde kewaani walla woodaani, hay gooto, so huunde woodaani dal waawaa anndeede. On mbeltanaama e on toon waɗde e darnde mon e coftal mon ngam waawde yuɓɓinde ndeen yeewtere e kala yontere. Haa yettiiɗo, yettiiɗo kadi ko wiide kadi ɓeyde tinnaade, mbele kadi huundere nde no waawa kadi ɓurde ɗo yeeso. Nde won noon, sen mbi renndo tan ko yimɓe, renndo yimɓe, walla ko huunde renndi haa waawi wonde renndo. Ko darnde debbo noon e nder renndo, ko huunde nde ngannduɗaa maantiniinde no feewi, no feewi. So tawii no woni way sen ndokki yeru, sen mbiyi renndo rewɓe e worɓe, en ndenndini renndo ngo, en mbaɗa ɗum lekki njoltuki, ki ngannduɗaa ɓesnuki, tiinduki e mbirtiniiki, tawi eɗen mbaawi dañde heen ko heewi to bannge nafooje. Sen njolaama feccude ɗum, njoornen lekki ki, itten piindi ndi e ɓesnooje ɗe. Ngati ɗo hankadi lekki ki jogotoo ko natal gonngal kaamningal ngal welaani yiide. Ko ɗum woni renndo ngo ngannduɗaa ngo en ferti heen rewɓe. Waɗde firti ko cinkal manngal, ko darnde mawnde, gila noon to banngeeji ɗi fof, haa teeŋti kadi e geɗe ɗi, faggudu e needi. Ɗo eɓe njogii ɗo darnde mawnde, mawnde no feewi, sabu to bannge faggudu, gila noon hanki haa ɗo yettii ɗo hannde, ko ɓe yimɓe dariiɓe heen no feewi. Kadi so ɓe ngaraani heen tan, ŋakkande waɗat. Kadi to bannge yolnde muɗum daroto. To bannge kadi needi, so ɓe njantaani e needi e janngingol, peewgol suka yaawata. Sabu so tawii tan ɓe njantii heen, ko kamɓe woni wonɓe e galleeji ɗi, ko kamɓe nganndi, kadi ni ɓuri waawde ɓadaade sukaaɓe ɓe. Hay ni to bannge sukaaɓe worɓe e rewɓe fof, ko kamɓe ɓuri waawde ɓadaade ɗumen. Ko ɗum woni so ko kamɓe njogii to bannge needi. Pour renndo kadi moƴƴa, ko alaa e sago rewɓe moƴƴa. Pour kadi renndo tedda kadi, ko alaa e sago kadi teddina ko wiyetee ko rewɓe. Waɗde on njettaama e on fof, kadi on njaaraama. En mbeltaniima weltaare fof e kuuɓal. Noon yo 2021 wonan en moƴƴitere. e wonande 2020. Allah waɗan en jam. A jaaraama Seydi Soh, Sokhna Houleye, machallah, min mbeltanimaama no feewi. Yo Allah yoɓ moƴƴere e ndee ɗoo toɓɓere wonde faayiida darnde debbo e nder galle. Eɗen nganndi so tawii gorko dariima, debbo sawndaaki sara makko, eɗen nganndi ɗum mankat. Ɗum noon, darnde debbo hannde wonaa huunde famɗunde e renndo, wonaa huunde famɗunde e leydi, wonaa huunde famɗunde e wuro, wonaa huunde famɗunde e galle. Allah adii teddinde rewɓe, ɗum noon rewɓe hannde ene njogii place toowɗo. Ɗum noon a jaaraama, yo Allah yoɓ moƴƴere. En mbeltaniima denndaangal banndiraaɓe rewɓe, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, yo Allah hokken taweede hitaande kadi mo wuuri no mbiiruɗaa, kadi adda baawal e fof e cellal, ya barke Allah. On njaaraama, yo Allah won ballo, ya Rabbi. Eyi, banndiraaɓe, weltaare on weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma catal heblo sukaaɓe Afrik. On calminaama kadi on mbeltanaama laawol gongol no feewi, no feewi. En ngarti jooni kadi vraiment hollude welamma, en dañi fartaŋŋe hettaade toɓɓere wayniraaɓe rewɓe, e Sokhna Houleye Abbas Sow, walla e daande Sokhna Houleye Abbas. Banndiraaɗo debbo tedduɗo, a weltanaama no feewi, darorgal fulɓe. Kadi vraiment toɓɓere nde waɗi fayida, ko rétro mbiɗon ɗum de, ko rétro darnde debbo e nder galle. Est-ce que, machallah, vraiment on mbeltanaama no feewi, no feewi. Darnde debbo kam mataw, eyi, mbiɗen nder galle ko ɗum wonno toɓɓere nde, kono darnde debbo kam e nder renndo, ɗum mbatta barakallah, machallah. Eɗen nganndi wona sara e nder renndo. Ko renndo kam, en njii kam, alhamdulillah, renndooji ɓamtiiɗi ɗi fof. Kala renndooji ɓamtiiɗi, tawata ko darnde, ko rewɓe ne ndari heen, darnde lan, rewɓe meeɗa hedde heen caggal. Hay worɓe heɗɓe yeeso ɓe, tawata ko rewɓe ne keedi caggal, ene cemmbini ɗumen. Tawa ko no keewi wiide ni, kala ɗo njiiɗa, derrière chaque grand homme, il y a une grande dame. Ɗum ne laaɓi no feewi, ko huunde wonde, sabu rewɓe so ɓe mbelaaka, alaa ko gasata kon. Ɗum woni e nder galleeji he, hay caggal galleeji he. Nde noon waɗde darnde maɓɓe ko laaɓnde, laaɓtude tigi rigi. E kadi no mbiruɗaa e ciimtol ngol ni, kamɓe ngoni yummiraaɓe, kamɓe ngoni wayniraaɓe rewɓe, kamɓe ngoni sirridiiɓe, kamɓe ngoni kadi suusnooɓe, kamɓe kadi ngoni duusooɓe. Ɗum noon vraiment ɓe mbeltanaama, ɓe nduwanaama kadi e maayirɗe hitaande nde, walla darooɗe hitaande, hitaande hesere nde, en mbii yo wonan en kala, enen fof kadi hitaande jam, hitaande ɓamtaare, hitaande kadi deeƴal, hitaande kadi vraiment kadi ɓamtaare wayniraaɓe meɗen rewɓe, semmbinɓe en kadi e darnde men, hitaande e darnde men kadi haa teeŋti kadi e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. Gasi mbeɗen nganndi toɓɓere nde ko toɓɓere wonde fayida, jeyaa kadi ko e jeewte ɓurɗe teskeede, e ɓurɗe kadi waawde finndinde, e ɓurɗe waawde kadi hirjinde e leñol ngol. Nde wonnoo, machallah, leñol ngol ne sohli jaambareeɓe, ne sohli suusnooɓe, ne sohli kadi duusooɓe. Vraiment, on nduusi hitaande nde, on nduusi renndo ngo, on nduusi dingiral ngal. Emin ñaagiima yaafuya noon, vraiment, emin mbayra artude heen no feewi, no feewi. Kono kam ɓerɗe ɗe ko ga ngoni e sahaa e sahaa fof kadi dañaani hette. Emin mbiya on tan yo Allah sel en doole. Noon ko musidɗo mon kadi almuudo mon Amadou Tidiane.